alti o ganndo mawɗo to leyɗe men woni Abdourahmani maccuɗo Allah balluɗo julɓe men mbo wurtina diine e sunna nelaaɗo mbo jingana fulɓe men mbo jongana talibaji e hoddiɓe mo wurtina ɗemɗe men nde o faltaaki kala laabi waliyaɓe mbo ɓamta mbo yekkita la ilaha illallahu allahu allah la ilaha illallahu allah. Voilà bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on juurama on beltanama tigui eɗen ɗo hande noon ɗo e Saare Dialel Latmengue eko fati jiyara annuel mbaɗeteɗo ɗo mo ganduɗa waɗata mo organisé ko ceerno men khalif men ceerno Abdourahmane Sow machallah oɗon gandi ko hikka woni 27e édition o ɗum noon saabi ha yimɓe guimmori ɗo kala e nder lesdi he yo e caggal lesdi ngam hawride nde ɗo ñalade nde ganduɗa ko ñalade nelaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ɗum taki noon eɗen en juuro kala mo ganduɗa ari kala ɗo gimmorɗa a salminama a weltanama kono noon heɗen calmina ɓeɓe ganduɗa oɗo saaha ɓe jooɗi e salon ngaji mumen walla ɓe jooɗi e nokkuji mumen gollirɗi ɓe gudditi télé mumen ɓe daara Pular TV Sénégal kamen foof en calminiɓe en juurimaɓe on ɗen juuro ceerno men ceerno Mouhamadoul Maol Aynayni halif mo Digan mo ganduɗa kamne mo faɗa ɗo e saare he machallah mo ganduɗa hitande kala kamne présence mum ina dañi fayida e ndeɗo ñalande mawde nde ganduɗa ko ñalande men woni gammu men woni ziyare men ceerno Abdourahmane Sow mo Saare Dialel ɗum noon en yo caméra men Yaya Guissé yes seeɗa ma en naat e nder galleji he jiidene hoɓɓe ɓe jewtidene mumen eko fati e oɗo ziyara tedduɗo mo ganduɗa hande mo hawridiri fulɓe foof saabu fulɓe foof guimmoriɗo kala e nder lesdi he ɓe gaari ɗo ɗum noon mo kala hemumen woni sernuɓe men anduɓe men mo kala noon en bettat ɗum micro kaldene mum eko fati oɗo ziyara dañen hen nafa enen foof wota luutoɗe en cukke kam onon foof naten e nder galleji he jewtide mum kala ko kewi ɗo hande in luutota on cukke kam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ceerno Elimane mi salmini on salmini dendal ngal fof salmini kala garɗo tawtorede ɗo salmini Abdourahmane Saare Dialel e ñalande teddude nde ganduɗa hoore ma kam nde hawridini en ɗo wiɗoma rupta noon teddugal an Elimane no daroɗani e leñol he yo Allah daroranma noon ya barke Qur'ana addi en ɗo tan ko yidde ɓamto e ɓamtude diine addi en ɗo ko yakar mawɗo sabu yidde diine e yidde o ceerno Abdourahmane e darde mum ina wayno ceerno Abdourahmane ko heeɓi ko ina wayno kam liggi in leñol ngol tawtoy ɗum hen leñol ngol yette no feewi sabu yimɓe si jeehi ha jiiɗi koye mumen tan hanti fof mumen ma moƴƴi yimɓe si jeehi ha mbawi renndo fof mumen moƴƴi ñande fof gañɗa banda wata fof ko banda o gañɗa ko hoore ma gañɗa ñande fof jiɗɗa banda andu ko hoore ma jiɗɗa ɗum noon yo Allah waɗan en jaam Allah kam ne Allah ɓooyna ɗum ɗo ɓooyna ɗum e yeeso men ya barke Qur'ana o ɓooya en heyno enen hen jetta Allah no feewi sabu no yakori won ganduɗa ɗo cuwaɗo o arta o kono ɓe garoya e gila e wambaɓe men ɓen ɓe jiyata toon ɓe noddi kam ɗo joni ɓe mbiɓe bolol eyyi joni ɗum ko yettere Allah no feewi noon eyyi min miɗo hen welti no feewi kala garɗo ɗone yo Allah waɗanma jaam waɗanma ɓural kala gadduɗo ɗo ñawne walla wade sellu walla caɗele yo Allah ittan ɗum ɗo ya barke Qur'ana ya barke Muhammad a jarama fulɓe funnange walla mbiyata haaɓoɓe funnange e haaɓoɓe gaay hirnange mayno hande waɗi ko golluɗa hen ha jokkodirɗaɓe hande nder haalma mi nani mbiɗa minen bo noddi ɓe mbi ɓe ngara ɗo no wayno hande ɗum jokkodirama ɗum gotum hande holko mbawɗa e wiide ɗum sabu wonano ko weeɗi ko ganduɗa hande kono falma yiilo ngam jokkodirde fulɓe ngam jokkodirde haaɓoɓe
haa ɓe ngona gootum haa ɓe daña ngardiiɓe ɗum noon no wayno hannde dañi heen poldu ko mbawɗaa no wiide sina yettude Allah e nelaaɗo Allah miɗo heen yetta jifnaaɓe miɗo heen yettane aussi Abdourahmane miɗo on heen yetta onon fof sabu so a yii neɗɗo waawi waɗ huunde ko yimɓe nanngirani ɗum neɗɗo gooto laa ko waawi waɗ kala ko mbaɗɗa ɗum waɗi ɗum anti anndu ko yimɓe tigi nanngi heen e d' accord ɗo ɗo joɗɗen hannde ɗo ɗo maayo ngo fiyata Bempeƴƴe ɗo haa ƴelloya Mali hannde haa o ɓeytinotiri ɗum noon ko Allah waɗi ko message mo ngannduɗaa hoore ma ɗo fedde haa ɓe wonde funtiiɗo nde ngannduɗaa hoore ma nde woni ko hakkunde Ferlo e Lowre e Fuuta e Muritani yimɓeni ɗo min kamen ɓittinimaram nahnoyi kam toon fedde nde nde dañi solo nden wona gila ɗo maayo ngo fiyata Bempeƴƴe ɗo haa ƴelli haa naati Muritani haa naati Mali hannde en jokkodiri hannde en jokkodiri en jaɓii innde men nde en jokkodiri diwan Fuladu one ɓenne haa hannde ɓe jaɓi en jokkodiri nden no wona ko yettere Allah heddotoo ɗo ko ndenten mballondiren ñawden ɓerɗe ɗe ko ɓerɗe ɗe woni probléme men ɓerɗe il faut ɗe cafre ko jiɗanɗaa ko hoore ma jiɗanaa in banda si wullinaama anndu ko aan wullina in waawi ma won jaleeɗe walla faaro walla geɗe goɗɗe in musma si tawii Allah waɗii en ndenndi enen ɓeeɗo gila ɗo gila mi wiya toujours gila Sangamar sabu Sangamar woni frontiére men ɗon pétrole Sénégal o woni Sangamar so a arii ɗon haa ɓe tawtaa ɗon ɗi siɗa funtoya Mali ɗe haa jooni ko haaɓooɓe nden wona enen si tawii Allah waɗii en ndenti willaaka hay gooto noon fulɓe fof kono kala ko njiiɗaa koko jogii fuɗɗoode kala ko njiiɗaa koko jogii baas eyi ɓayri Allah waɗi nden inde inniranoɗen te wiyanooma e taarika kala kaɓaaɗo yaahi haaɓooɓe ɓe mballuma e ganndal walla ɓe nanngiranma nder wona ɗum ɗon arti eyi haɓo yo en kaɓane leñol fulɓe fof wota en kaɓane haaɓooɓe ɓolɓe yo en kaɓane leñol fulɓe fof e leñol Afrique fof haa ɓe mbaawa renndu ɓe ngannda ko nafata ko oya ko nafata ko Eliman ɗum nafata Demba te noon Eliman ɗa jogii yettoore mawnde sabu hay ɓeeɓe kam noddaɓe mala ɓe lamɗo sabu ɗa darii darnde tiiɗnde min kam ko weltaare tan dañmi heen miɗen ndu'oo noon miɗen ndu'oo yo Allah waɗ jam yo Allah waɗan en jam waɗana en poolgu so en ndentii ceerno yiɗaɗen laamɗo ɗaɓɓitaten te geɗe noon ɗiɗi ganndo e laamɗo e debbo accu haa yiɗma kono so a yiɗii ɗum o yiɗaama tampere ari laamu noon si en ndentii tan laamu yiɗaɗen en yiɗaɗen fof e men si en ndentii tigi te en cakanaani hay président o ma waɗ feere haa jooɗoɗen mum ceerno ɓe ne jiɗaɗen ɓe kulaɗen kono so en ndentaani wota fof ni ɗen mbaawi waɗ ko yahata dental ɓe noon il faut ɓerɗe ɗe cafro sabu yimɓe mbaawa yaha waɗaani keeniiɗo il faut waɗa keeniiɗo eyi si waɗii keeniiɗo sukkuɓe ɓe heen ɓen tongtata haa hunde nde yaha inchallah moƴƴi inchallah eyi jooni mi salmini onon fof mi yetti on mi juuriima on mi duwaniima on Allah waɗana en jam tawna en ottuma mbo wuuri kala garɗo yo Allah tawtini ɗum mbo wuuri ya barke Qur'ana Allah tamo selli mbo selliraa ya barke Muhammad eyi ceerno Abdourahmane on ko jarɗo yettu ko tampuɗo e leñole inchallah an hoore ma ne noon ɗa du'ane ko Allah moƴƴi jaarama jef min calbitimama Eliman en mbiya auzu billahi mina sari cheytane rajim caggal nde jettuɗen Allah julɗen henne laaɗo men sallllahu alayhi wa sallam miɗen jurno sernaɓe hawruɓe ɗo e julɓe Allah hawruɓe ɗo kala en jetta Cheikh Abdourahmane ibnu Cheikh Mouhammadou Mari Sow mo gandanɗa hoorema yo goyla'al manngal nder ba'ol galle Cheikh Saad Bou Digan o addi ngal ɗo o liggi hen golle mawɗe eɗen ɗum jetta eɗen ɗum juuro eɗen ɗum ñagano gurɗam juurɗam gonduɗam e cellal eɗen jetta Allah no feewi
ndage sala sa naati ɗo tan jiya banda sa noddi bandiɓe ma noti tan a dañi coote wona comci ɗi so waɗino ɗo gañelaji joni ɗi dasote o yiyani musidar mum o sikka siyare o anda siyare o ko cewte ɗe ko bandumen mi yiɗo wano ceerno Sidi Sombo en mi yiɗo musidɓe men immorɓe sengu fof bange ɓe ɗo ɗuminen hen dañi belamma no feewi miɗen jekka kadi khalifa amen woni cheikh mouhamadou mal ayni ibnu cheikh na Sadbou ibnu cheikh mouhamadou ali khalife général mo diga miɗen ɗum jetta miɗen ɗum ñaaga noon gurɗam juɗɗam gonduɗam e cellal ndage kala ɗo min noddi ko ɓitti fof ma o woppo arawno o tomin ɗum minen hen jetta Allah tamin gande o ala jot duuɓi ɗi keewi kono yidde nde islam e yidde nde leñol ngol ina taga mo ɓorno faɗo mum kala ɗo min nodde o arawno o to nden minen ɗum jaaga noon gurdam juɗɗam gonduɗam e cellal e julɗo Allah fof mbo rendi wona on ñalawma hannde min hen dañi belamma no feewi par ce que miɗo andi Cheikh Abdourahmane si tawino nawi e ko ciwte wiye nder Saloum minen goni ciwte saabu ko hanki wona hannde min dewi ɗo heewi wano Cheikh Samba en ɓe gandi ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema mbo yiɗi leñol ngol mbo yiɗi hoore mum haajuji yimɓe ɗi ɓurani ɗum haajuji mum si haaju mum dawi haaju neɗɗo dawi tan o ɓorno faɗo mum ya haaju neɗɗo o woppa haaju mum o kam nden on ko jarɗo ñagano machallah mbo jangguina yimɓe qur'ana mbo rema ngesa mum jemma e ñalawma on ko jarɗo yettu ko jarɗo du'ano julɓe Allah ɓe fof du'ano ɗum so ɓesdima rek islam ɓesdo sabu ɓesdaɗo islam si ɓesdima tan ma islam ɓesdo nden noon kala ɗo neɗɗo woni yo ñagano ɗum gurdam juɗɗam gonduɗam e cellal mission on mbo liggoto kadi yo Allah reen ɗum ha mo yettoyo ɗo sohli ha ko daɗi jorto mum te miɗen jogui yakine kay ɗum daña par ce que ɓernde nde nde laaɓi te ɓernde si laaɓi kala ko neɗɗo o sohlima Allah waɗan ɗum ɗo usre wotere nde neɗɗo sinde feewi fof feewi sinde boni fof boni ɗum woni ɓernde si ɓernde ma moƴƴi fof ma moƴƴi si ɓernde boni fof boni bas neɗɗo koye ɓernde te masa Allah ɓernde nden nde moƴƴi nde laaɓi kala mbo yiɗi rek mbo ɗum yiɗani ko ɓuri ko yiɗani ko hoore mum nden noon on ko jarɗo du'ano ko jarɗo ñaagano so ɓesdima rek yimɓeɓe fof ɓesdoto nden noon ɗen toro Allah jomirawo subhanahu wa taala ɓesdaɗɗo o yo Allah ɓesdu ɗum ɓesda kala julɗo galla garɗo ɗo kala garɗo ɗo addi haaju Allah jomirawo subhanahu wa taala fajanma on haaju kala neɗɗo gadduɗo ɗo janngaro yo Allah faj on janngaro bi jahi seydil wujud barke Aboubacar Siddiq Oumar ibnu Affan Seydina Abou Talib kadi eliman minen ma jetta no feewi ndage ko gonɗa ko aɗa wawno hande si neɗɗo fotti e ma jogoɗa comportement goɗɗo kono a diñatto gandal ngal gona almudo gona pullo simple émission ngaji maɗi min kala ɗo ɗi mbata woni fulɓe fof ɓeɗi ketto ndage yahdema e yiddema ko gonɗa ko liggade meccal haɗani fonkude ko gonɗa ɓesdanma kono ustatama aɗa ɓorni faɗo tiɗgo e nder leñol fulɓe noon si wiyama tan gasi pullo fof mo jiiɗa aɗa andi a yi banda pullo fof mo jiiɗa lamdota ko woni anda ɗo ko pullo nden si en mbi fulɓe rek en gaddi fofen nden noon en jetti Allah en jetti kala ɗo pullo wawi woni aduna e ɓiɗɗo julɗo ɗo wawi woni aduna min jetti ɗum min ñaganima ɗum gurdam juɗɗam gonduɗam e cellal an eliman minen ma du'ano mission on mo joguiɗa yo Allah ɓesdanno mo aduna o foof nanma te inen jogui jortoma ɗum saabu ɓerde nde nde laaɓi ko min ko Cheikh Abdourahmane noon mbaɗa aɗa jippira dañi gandal te ko liggotoɗa ko haɗa hen laaɓi reedu haɗa hen walla banda en neɗɗo noon kala ko wawata dillu si wallani hen bandum en rek in ala sens an noon ko liggotoɗa ko ɗa hen walla banda en ɗa hen yaaji ɗa hen laaɓi reedu haybo anda si ari tega ɗum e bolol ha o anda nden noon en toro Allah jomirawo subhanahu wa taala yo Allah reenma reena ɓesguma ɓesduma kala ɗo miijiɗa yo Allah yettinma ko daɗi ɗon bi jahi seydil wujud mi salmitima min calmina minen juuro min du'ano yo Allah wallu en mbaɗnirle tan ko yo Allah wallu en Allah naɓra en yeeso min de ceerno kam neɗɗam tigi minen dawdi minen ko Allah gila mbo fuɗɗi ɗum minen mum jahadi jemma e ñalawma Allah waɗi tan o yiɗani kam hoore mum o watti kam e hoore mum kala ɗo yahata ko min e mum kala ko waɗata ko min e mum mo kam yiɗi mo kam fonki mo kam mawni ko Allah ko minne ko jinmi ko waɗa ko yo Allah waɗnu ɗum Allah waɗa en ha en ɓura ko jorto men ko nono joni ɗo haala nde ɗo ñalande ko noon fuɗɗori de non nde ñalande o onon fuɗɗinode kono hannde de ha onon kam nde luppitama juuɗe men ɗo ɗum wiyata hande si wallahi ko gonga ma
weltare nde min dañi min mbawande haala elima weltare ɓurtude min dañi hen sabu nde fuɗɗete tawno jalni kono hande aduna o fof mbottodiri minen hen belti minen hen te ɗum takno minen hin mbaɗa sa yi minen doga mission ko ha yaaja ha mawna Allah waɗi ɗum noon nden noon minen ñaago yo Allah faanu ɗum yeeso yo Allah mawnin ɗum anne minen ma jetta minen ma jarna sabu anne kala ɗo fulɓe dari a dari kono ko Seydi Malick haali ko a yawata neɗɗo a yawanta neɗɗo a yawanta ɗum noon ko yettere Allah joni minen jarna minen ndu o yo Allah moƴƴin yo Allah waɗanen suufa wayno changement nene dañi hikka sabu ɗoɗo tantanore tanto hikka wayno mo dañi dañi changement tigi par ce que na yooni tan waɗa haarano mo ligga kam kay ko kosngal yeeso en waɗi ko noon waɗani arrière ko avancement tan amin kam kala ko wawi hen waɗe ko ɓeydi tan kala hitande arde ɓuura mawnu roni ko juma wonɗo hikka ko tanta keso ayi en jeehino ha ina woni hedde nagge wote nayi ɗiɗi hande jeehi hen nayi joyi nayi jeegoo nayi mbarama ha nayi keddi fof ko fulɓe gaddi wandiɓe gaddi teddiniri min minen hen belti ha weltare ala no foti hande kam ko gammo mango he saare Diallo nde minen hen du'o minen hen ñaago yo Allah faanu ɗum yeeso ya barke Allah faana en enen fof yeeso o kaw dembane men ɗum jetta min ɗum jarna minen min jahade mum ha galle mum o holli min teddinimi to teddungal manggal minen Abdourahmane hikka min waɗanimi to teddungal manggal minen ɗum beltani te ko mawɗo nayejo ayi o immi gila to saare gata ha ɗo sabu nde gammo ngo tan nden noon andi kamne ko mawɗo tinniɗo te a haaliɗa mbiɗa kam yiili affaire fulago ngo ha waɗi ni woni ceeƴde gotum kamne wax degg yalla ko jari ñagano eyyi yo Allah ɓoynu ɗum ɗo Allah ɓoynu ɗum ɗo ɓoyna en ɗo ɓoyna ɗo ceerno e Malick ne minen ɗum jetta minen ɗum jarna saabu minen fof minen mbaddi affaire o ha mbo yeehi ha mbo ari ɗo ɗo mbo ari hande ko yettere Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Ibrahima Samba Ba min calminima min juurimama naam wayno hande woni ziyara men mo gadduɗo hidade kala ɗo e saare Diallo le latmengue naam e kala mbiɗo saare Diallo le latmengue wiye ceerno Abdourahmane kala mbiɗo ceerno Abdourahmane wiye ceerno Samba naam hande kam machallah fulago fof notima kono almuɓe fof notima naam kala ɓiɓɓe julɗe notima naam hande hol weltare dañɗen nde o eyyi jarama almami Ka a salminama a juurama an heɓe gonduɗen ɓeɗo fof comme kalifa men Alaji Haruna Dem to Bandulu o ari hikka Seydi Dem han kadi e miñiraɗo men Babacar Ba eyyi he defo ataya o enen goni ɗo e suudu he eyyi ɗakam lamdo ko kewi ko hande wallahi masha Allahu hande kam ko wiyete ko du'a o hawri amin ko ɗum waɗi eyyi ziyare mo ganduɗa hikka woni 27e édition woni nogas e jeeɗiɗi hitande komo waɗete ɗo e saare Dialalel hande le 18 janvier 2025 min Ibrahima Samba Ba immorɗo Karang ɓuri andirede ceerno Samba Ba ari ɗo hande Eliman Kanon waɗi en lamdal holko dañ en weltare ceerno ko weltare nde ganduɗa ko sururun fi sururin no Alaji Malik wiri ni sururun fi sururin wo idun duna ayadi uyuni ayi mat ngol ande kay ngol wela وعام ولادة المختار وشهر ولادة المحبوب سلم ويوم ولادة المختار سلم سرور في سرور وعيد دون أعياد العيون jarama Seydi Ba ceerno hande ko mawlidu nelaɗo sallallahu alaihi wasallam jibinede nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum woni ko hawrindini en ɗo e ziyare o ceerno Abdourahmane ibnu Mouhammadou Mari Sow rahmatullahi alayhi kanko noddi aduna o fof notima pulagu ngu fof notima julɓe fof ngari min gila hanki garmi ɗo ceerno Elimane gila hanki jamma joftumi mino yiɗi hoɗoɓe tawa kam ɗo gacca kam ɗo nden en ngarat he yewtere hen fodde ko Allah hoddiri
mi anda ko minitaji poti mbaɗɗa programme kono mino ɗo jogi yimre pular e yimre arab nde kam en moftande ha kikiɗe kono yimre pular nde ko jimɗi 10 tan jimɗi 10 ɗi ceerno mi tongi hen ko faati he jinnaɗo mum ceerno men ceerno Mouhamadou Mari Sow mo ganduɗa kam woni puɗɗiɗo o golle ɗe kam woni dontinɗo o ceerno Abdourahmane ngal dongal mi tongi hen sernaɓe mum comme Cheikh Mouhamadou Binta ha yettoyo Cheikh ceerno Mouhamadou Ali Sow toon to Digal ha yettoyo ceerno Alpha Djibi mi tongine nde yimre bal jimɗi ɗiɗi gadi ɗiɗi sa mi haali hen sernaɓe nogas e go'o pawɓe tawa ko sernaɓe fulɓe wonɓe ɗo e leydi he ɓe ganduɗa ɓe natti wuur won hen ɓe gurdumi seeɗa won hen ɓe mi tawaka gurdam mumen nden yimre simi addinde tan mi yiminde e pular tan ina yona tawi yonani mi arta hende mi waɗa tafsil woni mi firta in nden ko ɗum tan woni haala ka pour mbasen jonnu sabu sa nani ƴettuɗa kuɗol aɗa winda tarih ñande fof lamdoɗa tarih o awnata ɗon ɗa haala tan koko binduɗa ko hen timata ɗum noon hewɓe paamani ɗum eyyi joni ko ndeni yimre inchallah gareten caggal miñirawo men Babacar Ba uditani en he yimre hay siko yimre Sokone nde walla yimre nde mbawɗa fof uditana en mi ara he yimre Pulaar he inchallah بلغت آياتا نيل الماء يتني سرياجي دينا ندندي أحمد جانجيني جيلان الله اليوم جول بنا جنتني لكم دينكم نانا دينه Montime amada ko nyande fadhu makata nyamma o ayatilui ni burna do ngabbe ayre arfa do ajui nyana hen mane melo wetto fiñi e gece mayloi abu absaware no jura gonda mo judoi be ka ko sunini mbo ha be namni mbo ahmada Bimbiya Umar ya gorko jambar muhultata sifa mago faruga gando guto musudata dari do fillidi julde makata ender musyrikina balebe berde be pewata ko an masunade nyalngo weltare amana wiɓe teskode o aya jangen bonde otoɗen si tawi en cunake makko ma'ana bondonkuɗen ko waɗi kam sunade mi andu yewe nde pandiɗen wiya dine timmi julɓe burnaɗo taggaɗen ndega ko aya firi burnaɗo o waynima amada nde o ajju timmi o runji juftoyde yimɓe mum o waɗi toon go balɗe o fawge ha famɗi sembe mum takani mbo nemnude waktu ma o juula suudu mum ko jam jam o yarata o heɓta misida mum o arduɓe o julna ɓe julde almami ahmada tine rasulullah yari hoɗanodi duniya ko altine o adi yiɗi jibirilu nder haaru hira o ko altine o firi makka faade madinata ko altine o jurama malakul mawti fennange altine ko niri jomen tariha khabaruji ahmada allahumma salli ala sayyidina ɗo kam joni en okki in kawmen Alaji Amadou Ado Ba mbo he lawol de itani fof waddat kar bo he lawol kam ji gammo ngo e kawmen Alhaji Bijji Diallo Cawanɗo la tan ngari mum ndi o addi dinane ko ngari mawdi gollami ɗo yo woɓɓe fof joni garten hen inchallah nani a wata jabde ɗo sah bisimillahi rrahmani rrahim qala Ibrahimu Samba Ba le 14 3 mois 2020 la ilaha illallahu allahu
Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah. Hamdan mi yetti Allah lamɗo balluɓe julɓe e fulɓe fof. O waɗi en e leñol waliyaɓe anduɓe bindi e gande fof. Mi juuli e nelaɗo men binoɗo anduɓe donti fof. O wi Allahu woni kabdijo kaɓotoɗo waliyaɓe fof. Nden o woni giɗo mantoɓe njaari cimti golle ɗe majjata. La ilaha illallahu, Allahu, Allah, la ilaha illallahu, Allah, Allah, la ilaha illallahu, Allahu, Allah, la illallahu, Allah, Allah. En dañino mawɓe ñembeteɓe no tafsir laamu men e ceerno Habibu Ba e Juba Njati Samba Guƴƴa ko gando men, Abdullahi Natu e Salif Diawo Bano Ba e Alpha Ndulla men, Muhammadu Bonko e Alpha Jibi e ceerno mo jabto men, ceerno Yaya Aliou Ibrahima Mari Abdullahi Wuuri e ceerno Buuba mbo humpata. La ilaha illallahu, Allahu, Allah, la ilaha illallahu, Allah, Allah, la ilaha illallahu, Allah, la ilaha illallahu, Allah, Allah. E Cheikh Muhammadu Binta Muhammadu Mariso tafsiri bonjal ko dokko men, Alpha Bokar ceerno Penda ceerno Ali Ngaj ko gando he mawɓe men, Abdullahi Diallo ñoomi Ibrahima Ba Cuurum e Modi Gelajo men, ceerno Juma Yero Sumbu Alhaji Ousmane Sare Jara ko gando men. Yo Allahu yoɓanen ɓeɗo mawɓe nemaji jannata. La ilaha illallahu, Allahu, Allah, la ilaha illallahu, Allah, Allah, la ilaha illallahu, Allahu, Allah, la ilaha illallahu, Allahu, Allah. Ngande Cheikh Muhammadu Mariso ko joom daara ɓooy kaka majjata, ko Sarifu Saadu wuldu buuhunna faandaare makko nde wortata, to kaw makko ilo beeli to saare Taybe no taybata. Nde o dañi duuɓi 17 o fiili defte o woppita, o ɗanni o yehi diigani to ceerno Malal mbo walla ummata. On woni Saadu abihi so joom kaawisaji ɗi kuɓata, darinoɗo mbo jangina julɓe mbo fewna mbo fewnita. O jangini ɗum Qur'ana e duuɓi 3 mbo ɗiggita. O tarbini he makko duuɓi 2 o andi Allah o yekkita. Ko on sanga o rutti Salum ɗo saare mawnde nde rappata. La ilaha illallahu, Allahu, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallahu, Allahu, ya Allah, la ilaha illallah. Caggal ɗum o rutti ɗaɓɓoyde gande kanŋe ɗe ngartira. O yehi Fuuta Tooro Kanel to gande kewɗe na pawnira e juuɗe Alpha Ibrahima wan ɗo Qur'ana fassira e fannuji kewɗi tengti fannu miras o andira.
o mooɓiɗen gande o nawti saare mawnde jaalalel naaɓe mballita la ilaha illallahu allahu allah la ilaha illallahu allah allah la ilaha illallahu allahu ya allah la ilaha illallahu allahu allah o jooɗi toon bo jangina gande qur'ana defte men o rewi he batte cheikh mouhammadou binta ceerno mum gila hanki men ko joom kawisaji mawɗi ceerno aali ceerno mum woni seede men nde o yehi nde o yehi hoɗoyaade mo o ndaari peñɗi oɗo gandu men ko ndeen mouhammadou aali noddi mo habrimo kawisaji firasata la ilaha illallahu allahu allah la ilaha illallahu allahu allah la ilaha illallahu allah la ilaha illallahu allah ko he o mouhammadou maari yalti o gando mawɗo to leyɗe men woni abdourahmani maccuɗo allah balluɗo julɓe men mbo wurtina diine e sunna nelaɗo mbo jingana fulɓe men mbo jongana talibaji e hoddiɓe mo wurtina ɗemɗe men nde o faltaki kala laabi waliya la ilaha illallahu allahu allah la ilaha illallahu allah la ilaha illallahu allahu ya allah abdourahman mbi o hajji suudu allah o artiri jikku moƴƴo e jikke fof o ɓamti suudu allah ndu jalba jalbini saare fof o ronti daara jinnaɗo mo jangina gande fof yo allahu juundu ngurdam makko e nden kaka majjata la ilaha illallahu allahu allah la ilaha illallahu allahu allah qadrihi illallahu allahu ya allah allahu allah allah eyo yimre nden ndeni andi ɓeya sernaɓe nogase goo ɓe kalmi andi ɓe keƴataɗo kono ɗo ɗo puɗɗormi cheikh mouhammadou mari tawde hande kam yonta mintaji tati heddi ko kam tan kalmiɗo haala mum nde o jangata e jangre mum nde ko gila mbo woni suka sharif saadou wulde bo hunna heɓtini ɗum wi o yo janggoy taw mo to kaw makko ɗo wiyete saare tayɓe wiyeteɗo ilo beeli a faami o janggoyi ɗo dañi ɗuɓi 17 on tuma o janggoyi to cheikh sadou abihi woni ceerno malal sow noon on ɗo aali kam hawruno amadou mari o janggoyno ɓiɗɗo makko wiyeteɗo mam ceerno malal ɓe ɗum wiya cheikh sadou abihi on woni jinnaɗo khalifa men hande ceerno hammed ceerno mawul ayna en hande mbo he lawol mbo ara kam jigammo ngo eyyi ɗum kalmi o jangi toon qur'ana duuɓi 3 to digan o tarbini duuɓi 2 woni duuɓi 5 ɗaki de o hebbiti Fuuta Tooro to gande pawodira o jangi e ceerno biyeteɗo Ibrahima Wan sara wiyetede Kanel o tafsiri ɗon qur'ana kanko ceerno Mouhamadou Mari e fannuji kewɗi tengti fannu miras ono ɓuuri andirede miras bo ina wawno no bete ti andi miras wona gandal seeɗa nelaɗo wi kañum woni nisful elmi feccere gandal o arti saare Jalalel ɗo ɗo garɗen hande eyyi o jooɗi ɗo mo jangina defte qur'ana e sariya o ñembi e ceerno mum biyeteɗo cheikh mouhamadou binta mo ɗo leli cikkat saare yeyɗi mi yeehi ha gabri makko ko ceerno mawɗo kam woni masalan mamum koto saydou sow en pasi e djibi sow en on ko ceerno mum kanko ceerno mouhamadou mari comme no o digano woni cheikh soade abi woni ceerno mum eyyi noni ko noon nde o bisma ha ceerno haalani ɗum bolol mum ko o wadda he bolol he nden o jebbili kanko ceerno mouhamadou ali o ceernaɓe on ceerno alpha djibi wino o mouhamadou mari de ko o hoodere kono lewru funtani makko
o ko o hoodere kono lewru funtate makko eyyi walla o wi oɗo ko o lewru nangue funtane makko he on noon yalti oɗo ceerno Abdourahmane hande baɗɗo ziyare o mo ganduɗa e gadi ziyare mum mo ganduɗa mi haali ɗo ko heewi heƴete o foti mi tongat ɗo haala ka tan mi wawa ka addu ka fof kono Abdourahmane kam ko ceerno Alpha Djiby wino ko wonde no Mamadou Mari bamum ko hoodere kono mbo lakki lewru walla ko o lewru mbo lakki nangue enen kam en jiyani min gandal a acciri min gandal a acciri min ballar e ler ma wonti gandal on woni ceerno Abdou so fullo heɓata ha heƴata ɗo mino juuro fof en e gammo ngo yo en naati en bisimillahi rahmani rahim yo en jaltu en alhamdulillahi rabbil alamin en jii balle ɗe adduɓe balle yo adduɓe letariji mumen nayi mumen ha kala ko adda e ballal yo Allah saktu ɗum he ɓesuji he yoɓa ɗum wona jobdi moƴƴiri aduna yo lakara Allah nawra daara o yeeso en jejjita salmin noon masalan docteur Macoumba Diouf kam mi sikki kala garɗo ɗo yii ko gollata ko e galle he en tamna ɗum en juuro ɗum eyyi kam woni président communauté rural Latmengue o waɗi golle mawɗe ala maire o kam woni maire o eyyi maire Latmengue o waɗi ɗo golle mawɗe o hajjinoyi ceerno soɗani ɗum oto waɗen ɗum ko kala comme kadi en jejjita kadi Mouhamadou Pade Sira so pullo eyyi ka Sare Ablaye Debbo walla mbiya Thiès kam hempiti o juma fuɗɗimo karango ɗum tan ko fuɗɗo ɗum tan ko yoni ɗum taki mbimi julɓe ngare ñaganoɗen Mouhamadou Pade Sira o lomtima yimɓe hewɓe kala gacce fof mo sura mi wonta suusde wiide ɗo ha Sare Jara ɓe fulɓe ballata nda Hammadou Pade Sira seydi Sopullo an kadi e heddiɓe fof noon mi haalino Alaji Bijji Diallo mi ngaari makko linani wona ga'ilde cawanɗo machallah ka Omadou Ado kam mo ƴetti oto kala jiɗɗo ar pasi ma ar e woɓɓe inchallahu taala ceerno almami anne a duwanama a weltanama en calmini ko liƴƴo leñol ngol eyyi an kam minen poti wallu minen almuɓe kono minen sikki an ɓuuri foti wallu saabu an arata e amen an andi min eyyi nden noon masalan an almami eydare ha daña 4 ma keso pul ta yahata aɗa yaha he ceerno Alaji bandiraɓe fulɓe on calminama calminali gonduɗi needi e neware e jokkere dañɗon e leñol meɗen e en tawi noon ko kulle ɗe fof mana ɗeɗo kawriti ɗo e jaralel tengtinde gollal ngal mbannuɗen tawɗen he ngal hiiɓi ɗo en jehini misira Godron fulɓe fof noddi fulɓe fof belti tengti fulɓe haaɓoɓe ɓe mbi holko ɓe jiiɗi darnu arɗo ndegante si wiyama arɗo eɗen gandi si yimɓe ngaɗa waɗani ɓe si ɓe ndendi si waɗani gardiɗo nden ɓe keɓatano ɓe jaari il faut que ɓe jogo hoore ɓe mbaɗa arɗo wona arɗo fulɓe fof tengti e fulɓe haaɓoɓe arɗo si nani caɗele yo Allah haɗane leñole ina jogino yaari e leñole par ce que sa nani arɗo ina waɗe ko joom muñal ko joom gandal ko joom yaajede joom yurmede ndekante sa ala yurmede ay sa jogima gandal a wallata ay sa jogima jawdi a wallata alhamdulillahi rabbil alamina Abdourahmane Mari Seck Mari Sow woni Abdourahmane Yacine Diawo ɗo e Jalalel min gimmori hande ko misira ɓe gimmi nayo ɓe gimmi lumbol wendu Alpha mana kala mbo arani hen worni jettoro mbo nuldi ɗo e Jalalel ɓe mbi ɓe calminima ɓe calmini arɗo mumen arɗo fulɓe mbimi ɓe calmini ceerno fulɓe ɓe calmini arɗo fulɓe ɓe calmini joom saare fulɓe ɗum ko Allah tegi ɗum e maɗa nden en jettiri Allah ɗum en jettiri Allah no feewi e ngal ɗo gollal ngal liiɓe e oɗo guiɗo meɗen guiɗo leñol wona a yidde tan leñol ma taktama wonde guiɗo leñol ko Allah yiɗantama ɗum okkuma ɗum ɗon ndeɗon noon nde min gadi hande ha min jotti baɗanoɗo a yiyani ɗum a yiyani galle muɗum ha tengtinama addama mbiyama ono fof on kolima jeddi mbaɗani taw ɗon rutti ko julɗo mbo julɓe jiiɗi neɗɗo ina wona julɗo taw julɓe jiiɗa ɗum neɗɗo ina wona gumɗo Allah taw yimɓe gumɓe Allah gumani ɗum alhamdulillah ɓeɓe min gari ɗo e Jalalel min tawi Abdourahmane Sow ina wondi e famille o ina wondi e julɓe ala ko noddata ko wona Allah ala ko noddata
he yimɓe ɓe sina pewene Allah neɗɗo noon si feemi e Allah ala ko wonta haaju mum ko wona peewal nden alhamdulillah rabbil alamin min tawrumaɗa wondi e mawɗo moƴƴo malaɗo Demba Baccam soogi mala Wururo Ba aɗa wondi e famille leñol ngol fof par ce que ko wayno journaliste men fof min tawi aɗa wondi e mumen nden aɗa jogui ko tambi ko leñol ngol sabu ne tambi leñol ko journaliste ji haaloɓe caɗele sabu ne caɗele hannde no goodi e leydi enen noon en kaɓani hay goto enen ko mbiɗen garen ndenden jiiden yumma jiiden baaba ndekante yimɓe so jiidi yumma jiidi baaba si ndendindini miijoji mon tan gonan neɗɗo goto min gardi yewɗo giɗo amen sehli amen momin mbaɗi décembre ɗo woni oustaz Gorgui Sow onne e ari tawama oɗo jotas kammana heyni men e giɗo amen sehli amen mawɗuɗo e leñole mawnuɗo e diina he kadi mawnuɗo e pulagu giɗo meɗen no feewni wona seeɗa sabu no ñande nani noddore nde wallahi tinano kono nde pulagu ngu noddi tan ari nooti nden en jettiri ɗum Allah no feewi woni babo Abdoulaye Ndongo ɗon e Missira Goudron wi ko weltare no feewi kamne arat noto nde ɗo ñalande nde Abdourahmane Sow ɗon to Dialel dañoɗo e Missira Goudron mana fulɓe foof inen en dañi nde ɗo weltare holko woni fandare men e leñol hannde wondi fandare men e leñol gaccen ñoore gaccen batu caggal batu ndekante sen goni neɗɗo goto ala ko woni haaju men sina mbadden jungo e faandu yimɓe si mbaddi jungo e faandu woni sago men tan ko jaam minen fof ko ɗum addi min ɗo Nayon Payar Koupantou Tamba kala mbo arani ɗo ha Kafri kala mbo arani ɗo hene ɗo nulda jettor muɗum sabu ne ayi min partenaire ji ɓe gondumi bambaɗo maɗa woni Diadji Boucar Mamoudou ɓay Moussa Baydi bambaɗo fulɓe ha ɓoy fof bambaɗo fulɓe Jenguel ɓe Ndurunaɓe Jasarnaɓe par ce que Abdourahmane ala ɗo dartoɗa e leñol neɗɗo wima ko woni Abdourahmane Sow dara e ma won goɗɗo neɗɗo ala ko ɓendata ko wona piindi mum si Allah waɗi ɗo jaaɓi ki ɓendata tan ko jaaɓe si walli ɗo leɗɗal kala ko ngal wawi ko ngal jibini ko ɗum ngal ɓendata nden Abdourahmane Sow fandadema e leñole yo Allah jingirani yiya horma Allah oɗo siyare min gari ala ko noddiɗo ko wona Allah ina laaɗum muɗum ala ko noddiɗo ko wona Allah ina laaɗum minen fof miɗen belti no feewi no wona seeɗa ganda minen kam hannde kala ɗo message o yettoyi e fulɓe ɓe mbita on dañi ko mawni on dañi ko weeli sino on dañi ko mawni ko weeli moƴƴi ko tofito sabu ne sa tofitaki tan wontananma ko caɗele yekkidde hunde noon ha yiye mboppa ɗum huppo mana an jekkiɗo an ɗum wona no fandare ma ko Allah liɓino ɗum e jungo maɗa tan ha ɗum funta e maɗa hande kala nanɗo ine wiɗi miɗo yiɗi jokkoyɗe ɗo golle waɗi ɓe jaata no siyare bo kono nandema nde yiidema nde e fandare ma nde haala maɗa ka e welde e golle maɗa e yodde ɗum jarani arde yiya o place ɗum ko jarande neɗɗo o ɗum ko neɗɗo timmininta no hoore mum neɗɗo no wawa timmu wona muñƴo neɗɗo wawa won julɗo wona muñƴo il faut que jaadidina muñal ganda ɗum ɗo ala ko caɗele dañatama hen sabu noon ko kala noddete aɗa lamde ɗum enen mbiya alhamdulillah rabbil alamina kala ko feewi haala gandun ko jomiraɗo subhanahu wa taala min Diadji Boucar de mi dañi weltare no feewi kala ɗo gar min wiyaɓe gandon Abdourahmane Sow Demba Baccam soogi mala e fulɓe kala ɗo pullo ɓi pullo hina waala komi bambaɗo ɗum teŋti noon hannde Abdourahmane Sow mbiyaɗo nde lefol fiilete fiilami ngol min kan kala noon ñande naftumi gaddumi ka ha e baya mbimi ñande ka fiilete a tawaka yayam ñande ka fiilete a tawaka affaire aɗum miijade ka kala ndu e ko hakimpino mi ɓornoto a kom mi wattaka ha ñande mi rutto e siyar ceerno simin yehitu siyar ceerno mi yettina ɗum hoddu ndu mi yettina ɗum kalaka goɗa hen duwaw ngam min galle baba way si taw woni mbo mahaka ha mbo yajine ceernaɓe hewɓe henen ɗen dañi gueɗal kala ceerno burtuɗon maɗa ha yetto nder galle salmin ha nden ceernaɓe hande ɓe foof min mo wawi ɗo ko hedde 60 numéro ceerno ɓe dañodirmi affaire ɓe jewtiden ɓe jokkodirani nden noon wona gandalam fodde noon wona wawdem yewtere foti noon ko hakkille tan jarani men gandon kala ko jumtu men ne gandon ko wasde hakkille way noon ɗum beltanama no feewi
min beltima min beltanima on yo Allah moƴƴo lamɗo yoɓon moƴƴere kosɗe garirɗe kosɗe kotirɗe Allah windu baraji jomirawo wi ala nde neɗɗo yekkita koyngal mum fo e Allah sona so yekkitingal Allah ɓamta daraja mum so jippinigal Allah momta bakkat mum yo Allah waɗa non ɗum o wi kadi aya goɗɗo son noddama e ko wurnata o notoɗe te sikke ala ko ɓuuri wa wurnu neɗɗo e aduna ko ɓuuri diine islam mo gonɗen te ɗum rettaki garɗon ɗo hande woni ko wiyete silatu rahim jokkere en ɗam te jokkere en ɗam ko ɗum woni diine mom kisa diine hoore ha holkere ko jokkere en ɗam tan firti saabu kala mo jokkani en ɗam a jiyaka e diine kala jokkowo en ɗam e diine jiyaɗa ha Allah wi sa jokki en ɗam mi jokkuma sa taƴi en ɗam mi taƴma manam mi taƴa yurmede hakkudam e maɗa te sikke ala jokkere en ɗam e saabu Allah tan addi on ɗo nden yo on mbaw andu onon fof miɗo weltotono e gammu miɗo hen dañanno nde noon konde yoga hen manam konde gueɗal goɗgal hen nde ɗo gueɗal goɗgal hen nde ɗo jaɓɗen ɗum gurɗen ɗum woni ƴiƴameje men ha mbaɗanɗen ɗum mandarga mbaɗan ɗum ko ɗum wurti on hande immade giɗo ha misira wadden heɗo goɗɗum e goɗɗum gaccuɗon toon gure mon e galleji mon e jawɗele mon ƴettuɗon tamon e jawdi mon fof mbattuɗon financement hen pour arde tawede ɗo nde ñalande hande ɗum ne on mbaw andu min kam mi ala jobdi mon kono minon accida mo ganduɗa mo jogui jobdi mon te kala ñamluɗo ɗum o yoɓanma jobdi te ñande o yomma jobdi ndi ñala ɓuratandi haajor woni ñande kawruɗa e Allah subhanahu wa taala neɗɗo noon si tawi sa tawi ɗum o teddinma so tawima o teddinma on a andi e mum ɗum woni onon mina sen nani konngol ngol si tawi neɗɗo a tawi ɗum o teddinatma kadi o tawma o teddinma o wona andate mum konngol tan mbawmi on weddo o message saabu mi tawi on mi sira wadde noon teddini kam on meeɗa kam yi on ganda kam nden ko jikku sindo nano jikku mbiya ko mami anda gonɗo kam kono aslan bi aslin meeɗa wat wona yiide wona nande kon ji ɓiɗɗo pullo tan oɗon teddi tan on teddini ɗum tedduɗo noon kam tan teddinta ɗum taki si neɗɗo teddinima tan andu ko tedduɗo si neɗɗo hoynima wota mettin ko koyɗo kala nde neɗɗo hoynuma wota mettinde andu ko jikku mum ko ɗum o jogui bisimilla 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 marhaban oustaz bisimilla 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 jippinane kam o koɗo ɗo jippine ɗum o jooɗo bisimilla bisimilla ok ɗum o jooɗo e wawi jooɗo ɗon tan bisimilla seydi mbay bisimilla salam nden yo on gandu mi weltima ha ɗo weltare foti jimowo noon ko wi e juule garon mal ayyamu illa mu'aratun famastata'ta min ma'rufiha fatazawwadi o wi aduna ñalɗi aduna ko luɓal tan waɗ feere noon hande luɓal ngal jabte mbaɗa hen moƴƴere sabu mal mar'u neɗɗo wonani illa hadisun ba'dahu sona ko yewtere caggal makko tan fakun hadisan hasanan liman wa'a waɗ feere noon cimtaneɗa moƴƴol sa immima ɗo sabu leydi ñamat ko kala ha heddi cimtol kala ko leydi tagano leydi ma leydi to ñama ɗum ha heddi cimtol ngol kam leydi ala ko wawi hen nden yon gandu hande on mbaɗi effort mawɗo e aduna hande effort mawɗuɗo e amin ko tarikh hande windata yejjittake ngu batu arguɗo hande ma on ndento e tarikh kam min ma ɗum waɗe tasjil ma winde e kayitaji nde ñalane hande immade misira wadden arde mon ɗo kono noon mbo yetti saabu fof jetta sababu ndu fittandu o mawɗo men dimo moƴƴo gorko julɗo gando waliyu Allah sah mbi'anmi ɗum saabu feejde hunde Allah okkuma hen wune ko dokkal ko feeji ko hande heɓe peejino ɗum jani ko feeji ko ha ɗum dari ujunnaje peejino ɗum jani Allah feejini ɗum Allah okki ɗum hen wune ko sirru bo Allah waɗi e mum duuɓi mum capanɗe jeeɗiɗi pawi o yimi yiɗa ardade ala ko mbaɗanmi ardade duuɓam ɗi tolnimi ɗi hande ko jinmi mi mayami acca ɗo leñol ngol no rendi o kay wano mum ala kam ɓorni faɗo mum hoore e holcere ha ko waɗi ha ko dañi ko daña min o meeɗa arde gallam o meeɗa jogade numéro am téléphone kono e noppi mum tan keewi ɗum yoni ɗum o sappinimi
nde o sappinimi hay goto wiyani ala ɗum noon ko sas mo casami min kono mino ñaago Allah noon mi wawa sas o kono Allah mbomo wawi tekkere nde Allah mbo wawi rondade tekkere nde mi woppirinde Allah joom en subhanahu wa taala kono mino yiɗi yo on jettanam ndu fittandu mi abil mi a mi wi ɗum ɗo nane hande ko an woni nenam woni babam sabu a okki kam ko ganduɗa babam wawa kam okko ɓuuri ɗum jibinɗomi o wawa kam waɗan ko ɓuuri ko waɗanɗami ko te a wogima ɓiya a woɗima baaɗa a wogima sahil ma a totti kam nden hande an woni yummam an woni babam mi haala ɗum nande ndu fittade Mamadou Abdoulaye mi weltima Sérif Ndongo mi weltima haɗo weltade foti si base o yahoyama jemma janggo ma aduna o fof andu on gari fulɓe haaɓoɓe fof mba gandu on gari julɓe wonɓe diwane fof ma gandu on gari minen beltotonode kono hande mi weltima Diadji Boucar mi weltima no feewi ɓerdam ɓuuɓi ta onon mo faaɗi no feewi ta on mo faaɗi hoɓɓe ɓe na gara te won programme gonɗo yesso men takata ko juuti ko wata juut kono inchallah si Allah jaaɓi ma en timmini yesso foof kono eɗen bismo o ceerno men jottiɗo joni ko inspecteur to Iden Kaolack woni monsieur Thiam mo yetti joni hande ko gammo Taïba Niassène koko hawriti ko mukaddam mawɗo e galle Ba Niass mi ari ha galle makko ñanden kalal momi ziyara o ay Allah waɗi yettima joni bonde Babacar Mbaye kam neɗen ɗum mbiya bisimilla Thiam jungla dalal jammu sakkir machallah dalal jammu kontaan naa bi mala sene gis la ek baa ngi ni mbooloo kono noon mi yiɗa on jippino ha ɗo wotere sina e ndu suudam mi yiɗa goɗɗo ɗon kam de tay kan wona ella baba demba mi ɓe hoɓɓe men ɓe mi yiɗa ɓe goɗɗo kam e sinno ko sagam ɓe gona ɗo to caggal naɗi werenda el fitte ha laaɓa ɗonne kadi werte ɓe mbasa ka woɗɗu e bisimilla jotte to nder bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi wino on noon e fuɗɗode men on jii ko keɓɗen ko ɗo hande e oɗo ziyara ɗo e Saare Dialalel Latmengue on jiiɓe anduɓe men ɓe ganduɗa hande en pottiɗo e mumen bettuɗen ɓe micro ji waɗi koɓe kaali e ceerno Abdourahmane Sow waɗi koɓe kaali e ziyara o kono waɗi koɓe kaali e tarikh ceerno Mari Sow mo ganduɗa hande ko kam woni fondement ɗum ɗo ko ganduɗa ko kamen hawridiri en ɗo hande machallah ɗum noon en jettiɓe en jaariɓe kono noon eɗen jettaɓe ɓe ganduɗa ko hoɓɓe men ɓe ganduɗa ɓe gimmori toon to Missira kamen ɓe ngari tawtorede nde ɗo ñalade hande teddude oɗon gandi ko toon ceerno Abdourahmane e hoore mum fiilano lefol arɗo fulɓe haaɓoɓe walla mbiya arɗo fulɓe machallah kamen noon ɓe mbaɗi délégation mawɗo kamen fof ɓe ngari en jettiɓe en jaariɓe eɗen jetta noon Cheikh Malick mo ganduɗa kamne en bettino ɗum micro mo ganduɗa ko kam woni baba men Baba Demba Ba en betti ɗum micro omo ganduɗa ko kam woni ceerno Samba Ba to Karang kamne eɗen mbawi bomo waɗani en gammu ngo waɗi artisɓe gammu ngo saabu on jiide yimre nde ganduɗa hande okki ende ɗo en direct ɗo e Pular TV Sénégal en jetti ɗum en jaari ɗum en jetti foof en ko wiide on ko ni tan Pular TV Sénégal kala ɗo programme waɗi son kajoroy min son noddimine e ɗiɗo numéro ɗi ganduɗa ɗi mbaɗi affiché rek inchallah ma min gar min mbaɗa ɗon couverture médiatique min kollirana on kala ko jiɗɗon kala programme mo dañɗon rek minen mbaɗi disponible eɗen jetta foof en kala mo ganduɗa ɗo min laarano min jettima min jaarimama min du'animama onon foof en beltanama eɗen jetta Yaya Guissé mo ganduɗa ko kam hedno toon to caméra to eɗen jetta technicien ji ɗi eɗen jetta foof en minon totta rendez vous e programme goɗɗo e jiyara goɗɗo e gammu goɗgo ɗo e Pular TV Sénégal mbaɗe abonné mbaɗon partagé yo Pulago yaaru yesso